kono kadi alay sago ko yimate ko koye arabere eto den nannude hen ɓe nanata arabere barkinorade jamma o oɗo jamma mo gonɗen e mum hande woni jamma jibinede annabijo muhammadin sallallahu alayhi wa sallam annabijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mo ganduɗa kanko tan woni goto alwahid mo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala joofi sen mbi jofande ko ha faame oɗo woni mo poɗɗon ñemtinde ko o woni modèle mon mo Allah wima noon an maccuɗo Allah ya ñemtin wadde ene waɗɗima ganda on e kala kala muɗum ko woni ganda on e kala kala muɗum a wawa andude annabi sallallahu alayhi wa sallam fodde martaba makko mo Allah rokkimo on a famɗani andude ɗum ala ya ande makko e jikkuji makko moƴƴi ɗi Allah mantirimo ɗi gandaɗi kanji fof etoɗa ñemtindemo hen fodde ko mbawɗa a wawa gaynude kono ñemtinamo sa ñemtinimo a feewi mo mbiɗa ya ñemtin noon mboɗo sikki alay sago ganda ɗum alhamdulillahi rabbil alamin gila e zamanu gurdam makko sallallahu alayhi wa sallam mbaɗɗam barke ɗam ha yetti en moƴƴuɓe men lumbiɓe ɗon ɓe gila e sahabaɓe ha e tabi'ina e tabi'ina ha yettiɗo fa tabarakallahu kala ko ɓe ganduno e makko ɓe bindi ɓe joƴƴini so en belama hande eɗen mbawi ni haalde annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e ɓuure mum e jikkuji mum e gueɗe mum taw en mbiyani capato wi taw ko bandiraɓe men ɓiɓɓe fuutankoɓe ko kaali e makko kono noon en gowi haalde ko arabeɓe mbi walla ko woɓɓe mbi wotani yewtirde adanani wonta yewnu insani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam no mbimi ni mo mbiyeɗa ya ñemtin alay sago ganda ɗum ɗum waɗi mawludu hande ene himmi ha annabi jikkuji mum jangue ñemtine yumma aissata namdama noon hol jikkuji makko o jaabi jikkuji annabi de ko alqur'an ha hande alqur'an yalta annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam nde won noon qur'ana jeeya koye mu'jizatuji makko annabi sallllahu alayhi wa sallam ay o qur'ana elle cikkata kanko woni sirru annabi e leñol muɗum o qur'ana kanko woni sirru annabi e leñol muɗum kala ɗo qur'ana o jeeya kala keɓɗo hen gueɗal ɓuuri ahlu zamane mun en mana kala keɓɗo gueɗal alqur'ana on o ɓuuri yimɓe zamanu makko yimɓe e malaikaji jibrilu alayhi salam nde o henna e gippinde qur'ana Allah waɗimo ɓurɗo malaikaji fof mbiyen ko sabu qur'anul karim kanko jibrilu nde o rokka jippinde qur'ana Allah waɗimo ɓurɗo dendagal malaikaji sabu qur'ana o
annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam nde hokka deftere qur'ana allah waɗimo ɓurɗo annabaɓe e nulaɓe fof. bandiraɓe ayaw yeɓoɓe Pindi TV min calmini on mono kala inde muɗum e yettode muɗum. alhamdulillahi rabbil alamin hande gonɗen ko ɗo e Mantes la Jolie e jamma mo ganduɗa ko jamma jibinede ɓurɗo windere hono Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam woni ɓurɗo tokoraɓe, woni ɓurɗo mo Allah ɓurni e kala tagore. Mouhamadou ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa mo meeɗa yaltude e télé, mo meeɗa haalde e radio, woni ɓurɗo e windere hande kala tagore, woni ɓurɗo e to Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. hande eɗen ɗo e Mantes la Jolie e émission meɗen Jillu Pindi, kono noon alay sago calminen hono guiɗo meɗen sehel men hono Cheikh Oumar Bachir, en calminimo, en calmini ceerno Bachir Camara, en calmini hono ceerno Samassa Mourabbi, en calmini hellifaɓe diine foof, en calmini bandiraɓe julɓe kala yeeɓoɓe ayaw Pindi TV. cammen koyɗe seeɗe jettoɗen nder keɗoɗen jimdi sandaji, ciftoren fuutankagal, ciftoren kadi l'islam. salamu aleykum. maaleykum salam rumtin mon ko banmi ngonomi ceerno men ceerno Oumar Mbengue, hande ko ni mbaɗɗa? hande ko ni Allah hawrdinen hen eyyi oɗo jamma ko jamma ɓurɗo e jammaji, machallah, eyyi ko jamma kadi jibinande nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. eyyi ɗum ɗo noon kala julɗo ne foti weltade oɗo jamma, par ce que Allah wurnima hawre oɗo jamma. mo tagraɗa sababu no muɗum o, jinnaɓe ma tagra sababu no muɗum o, aɗa foti weltade kadi kolla kadi a weltima. eyyi en beltima, machallah, en beltinima ɗum Allah e nelaɗo mum. alhamdulillahi rabbil eyyi kadi ɓuure gonɗe e jamma o yo Allah hokku en ɗum. kono noon ceerno Oumar Mbengue, hono mawnu Fayol Barka Demba, min calminimo kadi waɗimin surprise mawɗo. won noon min gari ɗo guilnani min jiyanoma. hande noon Pindi TV ari ɗo ene arde caméraman muɗum hono Demba Sangot mo wendu Bosiyaɓe, mo ganduɗa kadi annene gonɗa mo wendu Bosiyaɓe, kadi aɗa andi joom galle o kar machallah kadi ko ɗo wendu ɗo jeeya. hol konngol mbawɗa weddade e émission meɗen Jillu Pindi, surtout hande e jamma ɓurɗo windere? ko weltare sen kawriɗo e wonde eɗen kalda e kisma miñen e Demba Sangot miñen e nder no mbinoɗen ni jamma wonde jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, e weltanade kadi ni joom galle o eyyi Daouda Moussa Dia, eɗen beltinimo. eyyi ɗum ɗo fof koye ɓuure Allah, alhamdulillah. eyyi ɗum ɗo fof koye ɓuure Allah kadi ni Pindi TV e ko wona Pindi TV o e responsable Pindi TV en fof e golloɓe hen fof yo Allah waɗan ɗumen jaam, ya barke jamma o, amin, ya barke jamma o. eɗen belti noon e kadi ni sibo hawrude miñiraɓe meɗen kadi ne arde kadi ne oɗo jamma, eyyi kadi ni min beltinima on, e ha surtout noon an kadi kisma ka daririɗo darini leñol ngol, eyyi kadi aɗa darani kadi ni wonde Daouda Moussa Dia, an e Demba Sangot jiiɗo on fof ne andi on onon kon ɓiɓɓe yumma, kon jumeau. eyyi kadi ni hamin ñaguini on Allah e ɓuural gongal e jamma ngal, yo Allah waɗ ɗum e moɗon, waɗa amin. e kala golloɓe e Pindi TV kadi ni ha ɓurta wonde BBC en ha ɓurta wonde senuji ɓurɗo mawnude aduna. Allah ne wawi ɗum, yo Allah waɗanen ɗum. Daouda min beltinimama kadi ni le questeur, min calminima, min juurimama, machallah. alhamdulillahi rabbil alamin. ko Oumar Mbengue arnoɗo waɗɗo témoignage, sibo kañumne ko mawniraɗo moƴƴo kar machallah. kono noon no mbiɗani en calminade hono questeur mo l'Assemblée nationale, maire de Horkadiéré, député du département de Kanel hono monsieur Daouda Dia, l'honorable député. hande mbeɗen toɓe goni foof eɓene lawol faade to e Matam e Kagoula, sibo oɗon gandi ɗo heede ceerno Samas ɗo wona sara, ɗo ceerno Samas kadi heede mo hoɗo kadi wona sara, car machallah en mbiɓe lawol jaam, yo Allah yettinɓe e dow jaam. kono noon en calminat hono mawɗo galle directeur général hono Abou Samba Diop min calminima, min calmini équipe Pindi TV foof, min calminima Bam Modi, min calmini Aïcha Wane Kalidou, min calmini Samba Diop, min calmini équipe Pindi TV foof. bisimilla. e wonko jejjinmi en keeɓi wonde information mawnen Harouna Dia ko heeɓi Burkina ko, e kadi ni ko weltare, eɗen belti ɗum kadi en beltinimo, presque ko vrai acteur wonde développement, kadi ni o darini ko leñol ngol
ko l'homme de solution min calminimo kadi min beltima e ɗum ɗon kadi e wonde ko waɗa honoré ko kala wonde jaltuɗo Sénégal ko ambassadeur ha surtout kanko kadi ni leydi étrangère wonde wadde témoignage ko heeɓi ko beelama en beltanimomo par ce que neɗɗo wawa weltanade Daouda taw weltanaki Harouna neɗɗo wawa weltanade goto e mabɓe o poɗɗo noon min beltanimami kamɓe foof yo Allah yoɓ merci Seydi Mbengue ɗum noon tonton Harouna Dia min calminima ha to Burkina Faso min calmini Abuja kono min jeejitta Oumel Kane an gonɗa no gonirɗa foof min calminimo ɗum noon hono caméra maɗen Demba Sangot cammen koyɗe seeɗa keɗoɗen jimdi sandaji baɗɗi fayida ɗi nafin ibnu Qusay bun Kilab ibnu Murra ibnu Kaabin ibnu Luhay ibnu Ghalibin ibnu Fihrin ibnu Malikin ibnu Nadar ibnu Kinanata ibnu Khuzaimata ibnu Mudrikata ibnu Ilyas ibnu Madar ibnu Nazzar ibnu Mad ibnu Adnan Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kanko woni Abu Al-Qasim kanko woni Abu Zainabu kanko woni Abu Ruqiyatu kanko woni Abu Ummul Kulsum kanko woni Abu Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kanko woni Abu Abdullahi kanko woni Abu Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kanko woni Abu Ibrahima abnaaءu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ridwanullahi alayhim ajmain sahabata Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sappo seedanaɓe aljanna pay gila en nguuri mayani Ababacry Siddiq Oumar ibnul Khattab Ousmane bun Affan Aliyu ibnu Aba Dalibin karramallahu wajhahu Saadu Saidu Talhatu Zubairu Abu Ubaidara Abdurrahman ibnu Awfin ridwanullahi alayhim ajmain jerendam nemijo holko addemi foftata jammaji hinkijinade limgol gaynata folwade kam dow leeso yuɗugol jammam samminde gondeji kitade mi ɓamdata matele jogol kam songo dungude ni bidi jalbe di majelele foyni jokhliɗi ikku walla to ko digal sifa fofe makko no mojini tan jirata gidugal ko peccame siku an woni feceram gila noon mi arde yidde andumi ancara gon noon so tawde ko gonga ɓerndene fandine ay handi hen kone laaɗo Allah mo jorata woni sirru kuɗɗude binde tagde tagoje de woni nuru peewal juuɗe fowtamajata woni moƴƴo moƴƴini moƴƴira moƴƴinde mum woni ɓuuɗo ɓurna ɓurnugol mum ɓurtata kay ko mawni to Allah dokkene laaɗo men sifata ko ɗum ɗemgal tamiijo nde gaynata yurmede Allah non laande tawa koye binde fof Qur'ana wi wone laaka illoromata jettindo en jamiraɗi men e kaɗaɗi men kala fof ko golle diine laato sunnata soko neɗɗo wi ko neɗɗo baaɗo no yimɓe fof haali fenade nde firtota ko nde gonɗora ko neɗɗo kay kok noon wona kono yimɓe ni dokka ɗo timmal kay e mankuɗo nandata tottaɗo sappo sifaji kam tan herori hay goto goɗɗo wayani noon tene wawata heɗo ɗo mi limtan maɗi ganda naftara soko Allah rokki ndene ɓota famdata mine yiira caggal mum no yeeso mo ngablata abadan ko yalte e mum e leydi nde feeñata omo towa dow ɗe o jooɗodi buubel diwi konno e makko mbo juurota ko mbo endata ndene ɗanoro gite mum ne fintoye ɗerende mum senni de Allah goto mawɗo nde deƴata meeɗani koyɗitagol e makko mo mbeelu mum seyi e nage ñalawma wooda woodara mbara kon ne ngooɓe cuɓaɗo men hono yimɓe ni jibina ɗo arde e dunugol mum lorlata ɓure kalete ɗe e maako wiɗone limta ɗum haati de mum koye puuɗ
fuɗɗogol kono limdara yasin ko indene allah wondiri fawti hen qur'ana wondema moru salan joom ismata soko neɗɗo inni allah inna muhammadan ɗiɗi cindo nder ɗiɗi jaadi ha goni jeerata mo waɗani ɗum deɓetake dewgol jooma mum balkan koni ɗum nannoyi moridara barakeji bantude ɓurɗo findere yakora beɗa janggo ma ɗum ɗanguloɗomo semba abi bakirin joftina kan ibnu ismail aliyu mo tampata kana ibnu ibrahima ceerno mouhammadun alhaji ali ko moƴo wurtini sunnata kale barake ceerno mouhammad ibnu saidina yo la yoɓɓe e moƴereji ko huɓara kana barake ceerno mouhammad ibnu saidina yo allah yoɓɓe e moƴereji ko huɓara kana barake ceerno khalifa najlo sirajina lomtiɗo moƴƴini lomtugal mum bonnata yo allah sembin darde ceerno e diine yo jabtoma ko ceerno golle sunnata kala yidema koye sadda yaña ɗariga o yo ha ɓogin ɗum rabbuna joom guwata yo junnu gurdam ma ko ha ɓura baaba o yo roku en ɗoftade fen jeehufu wiyata yo junnu gurdam ma ko ha ɓura baaba o yo roku en ɗoftade fen jeehufu wiyata yo yettude allah koolimo yetti fo julɗele allah teniɗe tedduɗe lesdata on noon ko ahmadou ɓuuɗo yettude inde mum e mouhammadun jettaɗo bajo aminra e koreji makko saaba en kan rewɓe en kan rewɓe caggal ɗen ha ñande sota amin allah